Yo jooni no ɓe harminana hajju ɓen. Ɓen no ɓe ñaama. So ñaami ɗon kadi haray o ñaami ko harmi. Haray o waɗi harmuɗi ɗiɗi. Ko noon kadi so tawi wonaa kanko waañi, kono o ara o koɗi woɓɓe ɓe ni, ko honto fokkuɗon ko Makka? On tawraali men ɗo dammu, on tawraali men ɗo gertokun, kono habbe, habbe nan ɗo on. Menen lekku men, leydi amen ndi no heewi barooɗe. Mi ndaara si mi ɓana ɗo maafe mum. En awa, men tongata ko ɗo noon goy, taw neeɓoy foti. Ɓe yaha tun ɓe togere yaltita ma, lopoore ma, jawre, fella. Adda, Allah dandi men ɗo hersa ɗo, defa ɗum kadi na yo ñaamu. Ɓay ko sabu makko waañiroya. Ma hara ko kanko walliti, no wiiɗen non naane, ko kanko jonni kure ɗen, ma ko kanko luɓi finkaare ndin, ma ko kanko sammoyi, haa ɗon henda dagaaki. Amma so haro tawi ɓe, iɓe felluno gila hecci hanki ma hecciti hanki, mbaroodi. Ɓe defi ɓanni ɓe ñaamude, ɓe anndaano o aray, o annda o taway. Sella ka o ñaama, ii, no sella ka o ñaama ɗon. Seeɗa diina kan, wonaa kala bantayaagal ka anndorta. Ko bee jannga ka annda moƴƴi. Ko ɗum wonɓe faalaaɓe anndirgol diina kala bantayaagal e wiigol ronugol. Ɓee no sonjude diina kan moƴƴi non. En anndi no woodi wonɓe yaltuɓe fewndo ɗo, wi'iti ko ɓe sirifaaɓe. Wonɓe e wiide fewndo ɗo Makka ko woni toon fof ko bandi. Wo Makka ko, na ɓe raɗino Nelaaɗo, yaltini Nelaaɗo. Ko no goɗɗo ɗaɓɓata Makka fewndo ɗo? Ko bandiiji woni toon. Jannguɓe toon fof ko bandi. No woodi wonɓe e wiide ɗum takko ɗo. Woɓɓe janngi toon, mi anndaa ko duuɓi 10. Mi anndaa ko Makka honto. Nandi Makka jooni woni ɗiɗi. Amma mi Makka kam mi janngi toon. Taho ɓen ɗon ɓe anndaa ko honto wontiri Makka. Mi sikka hay hajjugol ɓe hajji ma, mi anndaa hay qibla on si ɓe anndi honto qibla on woniri tigi tigi. Makka kam mi anndi toon. Ɓe naali bandi alaa toon. Kono wonaa bandi woni toon. E ɓe anndaa ko yimɓe Makka ɓen kadi, awa ɓen raɗinooɓe Nelaaɗo. Ko ɓen kadi ɓuri daranaade diina kan haa ka dari. Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurɓe ko ɓe honto? Muhajirun. Jooni no Makka udditaaka, jooni ka Nelaaɗo raɗanoo. Makka no heddii, jooni ko raɗnooɓe Nelaaɗo ɓen ko ɓen tun lutti Makka haa jooni. Fatu Makka waɗaali. La ilaha illallah. No woodi quartier awa jooni, awa on wi'uɗo ɗon ko bandiiɓe tun woni Makka. Awa, o wi wo yimɓe Nelaaɗo ɓen yaltiino toon. Seede o anndaa toon. No woodi ɗon quartier ko wiyetee Hayyu Saada. So feƴƴi, mo feƴƴi Jabal Kaaba, wonande annduɓe ɓen. Cippagol ɗon, aɗa wonti hewtude Shari'u Biban. E ngol laawol yangol hettoy Tariku Jidda, hettoy Shari'u Mansour. On quartier wonɗo hakkunde ɗon, on ko wiyetee ko Hayyu Saada. Yani Hayyu Saada ko quartier Qurayshiyankooɓe ɓen, yimɓe Nelaaɗo ɓen. Kono ɓe jaɓataa yaltude kamɓe. Jaɓataa wiide menen ko men taaniraaɓe Nelaaɗo. Ko naare hoy no jinda ɗo, no wi'a ɗo ko taaniraaɓe Nelaaɗo. Naare hoy koy tawata hay yahi ka hurgo naɓortaa ndiyan. Naare hoy Muritani ɗo, no sonji en ɗo, no bonni en, no jiiɓi en diina ɗo. No wi'a ɗo menen ko men taaniraaɓe Nelaaɗo. So a yahi Muritani ka maɓɓe to, ko anndirta ko hay si ɓe juulay, ɓay ɓe laaɓa, tuuɓe ɗe ɓe ɓortoto, ɓe wallina to taw. Ay, ay, naareejo, ɓay mbiɗa anndi menen men woni Sénégal. Si tawi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam, rasulullah, iyaay mo hoyna duhol ngol. Mba yo e putti, o yawta, mba o daroyoɗa. Allahu Akbar. Ɓe woni sonji ne wi'a ko ɓe woni taaniraaɓe Nelaaɗo. Ɓe ara ɓe jonne rewɓe, ɓe jonne ñaameteeji, ɓe teddine hari ɓaawo ɗo ɓe rondete, ɓe waɗe makker ɓe ronde. Bandiiji ɗi a tawata, wallahi nokkeeli goo ɓe juulata. Sénégal ɓe wonay ɗon duuɓi 10 ɓe hoorata, wo kamɓe ko musaafir. Ko e hoore laawol ɓe woni. Duuɓi 10, 15, ɓe jogii botikaaji, ɓe jogii cuuɗi, ɓe jogii rewɓe, ɓe jogii ɓiɓɓe. Duuɓi 15 ɓe ɗon, ɓe na kamɓe ko musaafir. Ɓe hoorata suumaye. Ɗin bandiiji ɗo arayna kañum ko taaniraaɓe Nelaaɗo. Kañum diina kam fof ko kañum anndi. Uffin lahum wa tuffin. Jaasuɓe. Ko ɗum ɗo wonani en sonja. Diina ko be jannga. Parce que, Sa wi tun a eɓɓay, a eɓɓoyay haa tawa ko eɓɓoɗa kon no ɓurdi. Sina ɗum wano ɗo, en wi'ay jooni, si tawi ko fii maɗa mbaroodi ndin waañira, ndi nanga. Alaa ko sendi ɗum ɗon e si tawi kamɓe waañana hoore maɓɓe addi fof ko mbaroodi nangoyaani ka burure adda. Ko a harminanɗo hajju. Kono ko Ali radiyallahu ta'ala anhu o wiino kon, "Ad-diina laysa bir-ra'yi. Law kana ad-diinu bir-ra'yi, lakana mashu asfalil khuffi awla min mashi a'lahu. Walakinni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu a'lahu." Ali wi, "Diina wona feere wiigol min ko ɗum ɗo haqqille an ƴetti. Min ko ɗum welatanmi. Min ko ni mi faalira." Diina na non ƴettirte. Si tawi ko non nun, o wi si ko non nun, harayno kufwal ngal maskugol ley maggal ɓurno foddude eri maskugol dow, puisque ko ley ton tuundi woni, ko ley ton nduggu woni, ko ley ton ko duwa itteede kon woni. Dow ga hay hono laaɓi pos. Honɗum maski ka laaɓi ɗon, acci ka tuundi ɗon. O wi kono mi yi'i Allah sallallahu alaihi wasallam no maska kufwal ngal kono ko dow. Ko ɗum ɗon woni ko janfi en, ko ɓe Allah ardini ka diina ɓen, ma wi'eteeɓe no fewja ka diina, no askintinni e duɗe mawɗe nun, anndiranooɗe ganndal, ganndal ngal maayi haa lutti jooni ndoondi ndin. Ko ɓe woni e fewjude, ɓe wowla ko ɓe faalaa o, sago maɓɓe non naa yo ɓe yi ganndo. Parce que no ganndo yaltitiri, haray majjere maɓɓe nden funti, feeñi. Niwre yiɗaa lampu, yiɗaa ndaygu. Ka lampu ari o, ara niwre kan dogi. Ko ɗum woni on problème jogiɗen. Mo tiiɗi non. Taw neɗɗo so woni o hulataa Allah, o hulataa fenugol. Fena tun taƴa. Moden hannde, ka tawata ko Sudaysi en, Shurayma en, Abdurrahman al-Hudayfi en. E wa ɓen ɓen wayi, ka ɓen woni e julnude. Ɓe aaden anndi ka tawata karamokooɓe kummanu ɓe aduna Allah on fof, ɓe qirritani ganndal muɗum e kulol mum Allah e rentaare muɗum. Tawa ko ɓen goɗɗo daroto inna ɓen fof ko bandi, ɓen fof ko heeferɓe. Fii tun yo heɓu saaku hum maaro, yo heɓu enveloppe hum fanda, yo annde kadi inne, he, ɓen alaa ko ɓen wowlaali ɗon nden ñande. Tawa ko sabu ɗum tun. He, laakara ɗo, laakara ɗo, goɗɗum waɗoyay ɗo. Ay ngal darngal, ngal ko Allah eɓɓi waɗugol ngal darngal kon, ɗum no foti. Sabu na si naa ɗum, si luttiino ni, ha, harayno moƴƴa. Ɗum ko bee seɗoyee ton laaɓa. Annde wonɓe e wiide ko menen woni kaari en, ko menen woni ɓii kaari en, tawa rew kulle jemma, penaale taƴaaɗe tun. Fii tun argol tun tawa yimɓe yiɗuɓe diina, annda heewde njofooɓe, ɗayɓe. In ha, ɓeɗo metta ɗaynude. Accu mi ɗaynira ɓe. Enen ko men taaniraaɓe Nelaaɗo. Ɓay ko taaniraaɓe Nelaaɗo, ko honɗum? Fii a woni taaniraawo Nelaaɗo, ko honɗum? E mo yaha golla. Fii a woni taaniraawo Nelaaɗo, si a gollaali golle moƴƴe, ɗum naadataa ma aljanna. Nelaaɗo maaki ɗum koy. O nodduno yimɓe makko ɓen fof, ka gorol e ka dewol. O inni ɓe, "He, ko onon woni yimɓe am ɓen." O wi, "Golle ko moƴƴi nani. Yawmal qiyama mi waawana on hay huunde." O wi, "Fatumata Binta, an tigi, ben Fatima, bintu Rasul." O wi, "An ko ƴiiƴan an tagaɗa. Kono gollu ko moƴƴi, yawmal qiyama mi waawana ma hay huunde." O wi mo golle mum bonɗe leetinoyi ɗum, asko makko moƴƴo ardintaa mo few. Mo golle mum bonɗe bonnani ɗum haaju yawmal qiyama, asko makko moƴƴo moƴƴintinnantaa mo few. Kono yimɓe men ɓen no weli ɗaynude. Tigi on neɗɗo mo jannga, emo jogii piiji ɗiɗi kaanuɗi: hulgol reedu e welde ɗaynude. Neɗɗo mo jannga no wondi e ɗiɗo ɗiɗi. Ɗiɗo, Ɗiɗo ko ñaw, ko albalaawo. Ko ittata ɗum wonno ko janngugol ngol. Naam. Wala yahrumu, o wi harmata noon alal muhrimi e hoore harminanɗo hajju, saydul barri, saydul bahri, waañugol ka maayo, maa ko waaña kon ka maayo, maa baroore ɗen ka maayo. Ɗum ɗon harmata e makko. Li qawli ta'ala, sabu konngol to ɗon, "Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu." Daginanaama on onon harminanɓe hajju maa umra, barooɗe wonɗe ka nder maayo ɗen, e ñaametee wonɗo ka nder maayo on. Ɗum ko liƴƴi ɗin, ko gabbi ɗin, ko kala ko tawata ko ka nder maayo ton, tun woni ko wuurata, ɗum ɗon no dagani on tigi ka o, so mo waawi, yani harminanɗo hajju maa umra, no waawi nanngugol liƴƴi. Waawi yahgol nannga liƴƴi, o yunnga, o adda, o yeeya, maa o ñaama. Wala yahrumu alayhi dhabhul hayawani al insiyyi. Ko noon kadi harmata e makko kanko harminanɗo hajju maa umra on, hirsugol mummuntehun ne'aakun. Insiyyi, itta ko e insaan, ins, neɗɗo. Uns, ko aldaa e wulaa. Yani kulloy ne'aakoy koy wano gelooɗi ɗin, na'i ɗin, dammi ɗin, gerto en, dooku en, e ko wayi wano non. Kulloy ne'aakoy koy hirsugol ɗum no daganii mo. O wi kadda jaaj wa bahimatil an'am, li annahu laysa bi saydin, wano ɗum ɗo wano gerto e mummunteeji ɗin, sabu ɗum ɗo wonaa e mbaroodi jeyaa. Wala yahrumu alayhi qatlu, wala yahrumu alayhi qatlu muharramil akli. Harma kadi e o harminanɗo hajju maa umra, wargol kullun kun e dagaaki ñaamugol. Kal asadi, wano piyowi, wan namiri, e kanase, maa buutoori, woɓɓe wi'a ɗum. Mimma fihi adan linnaasi, ko tawata no jogii lorra yimɓe. Lorra yimɓe no e mum, lorra yimɓe ɓen. Wala yahrumu alayhi qatlu as-sa'ili. Harmata e makko kadi, harma e makko warugol ko wubbani, ko wubbi. As-sa'il ko ko wubbi atakugol. Daf'an an nafsihi, tawa ko waɗi ɗum ko duñugol fii hoore makko, maanaa ko defandugol hoore makko, ko dandugol hoore makko, aw maalihi, maa jawdi makko. Jooni, kullu mburuure dagi ko ñaamugol, ko wubbanii mo. Dagi ko ñaamugol, wi'en eda. Eda wonde tentini si barminaama, haray ko nambara. Si yii neɗɗo jokkay mo haa ka o laawoyi ma wari mo. Jooni o hawri e eda, eda barminanoo mba, mba wubbanii mo. O tawi ɗo, si o fellaali mba, mba waɗay mo masiibo. O fellii mba ɗon, haray no dagii. Maa ko ko ari, yani ko yananta jawdi makko ndin. Kullum ari, yani e jawdi makko ndin, mo waawi fellude. Ɗum ɗo kadi no dagii. As-sa'il ko ko ataaki. Sa'ilun ko ko wubbani, wubbi yanugol e huunde. O wi, "Wa idha ihtaja al-muhrimu," si tawi harminanɗo hajju on hatonjini, "ila fi'li mahdhurin," e waɗugol huunde haɗanaande mo, nde o haɗa waɗugol, "min mahdhurati al-ihrami," immorde e ɗi harminanaaɗi ɗo harminanɗo hajju, "fa'alahu," haray so hatonjini e muɗum, mo waawi waɗude. Kono wa fada, o sottito non. Ɗi lintaaɗi ɗo wi'aali taw o waɗu. Si o hatonjini e muɗum e waɗugol, yo waɗu, kono non yo anndu ɓay haray o wottini woɗa on, haray amande no jokki mo, ɗum haray o waɗay fidiya. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towngol ka o wiino, "Faman kana minkum," mo woni e mooɗon, "maridan," ko o nawnuɗo, "aw bihi," maa no e makko, "adan," lorra, "min ra'si," ka hoore makko wano tenɗi, haray ko yo waɗu ko haɗaa kon, "fa fidiyatun," on tumaati o sottitora non, "min siyamin," hoorugol, "aw sadaqatin," maa waɗgol sadaka, "aw nusukin," maa hirsugol. As-sabi'u min mahdhuratil ihrami, jeɗɗi on e haɗaaɗi harminanɗo hajji on, aqdun nikahi, ko humugol dewgal. Fala yaqidu nikaha li nafsihi, mo harminani hajju maa umra, o humanta hoore makko dewgal, wala li ghayrihi, o humanta kadi goɗɗo goo mo wonaa mo dewgal. Bil wilayati, woni ko wonugol waliyu okkitirteeɗo on, awil wikalati, maa ɗum wakalati, maa hara ko lontagol. Kanko harminanɗo hajju on, si mo mari jiwo, o okkitirtaa mo. Ko non kadi, si goɗɗo goo marɗo jiwo inni, "Awa, mi halfiniima okkitirangol lan o jiwo an kaariijo," o gastaa okkitirde mo. Ɗum woni lontagol ngol. O waɗantaa hoore makko, o lontataa ko goɗɗo goo. Kanko e hoore makko o ƴamata, o humanee dewgal. Ɗum ɗo, Imam Malik, Imam Shafii, Imam Ahmad, ɓee ɗo tato non ko ɗum ɓe wi'i. Ko lunndiiɓe ko Abu Hanifa. Lima rawa Muslimun, sabu ko Muslim filli, an Uthman, o itti Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, wonde sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yankihul muhrimu wala yunkahu." Harminanɗo hajju, o resata, o resinta, ma o resataake kadi fay. Si ko debbo kadi anniyani hajju, kan kadi o okkitirtaake. Wala yunkihu, haani. La yankihu wala yunkihu. O resata, o resinta. Si ko wala yunkahu woni o resataake. Ɗum ɗon ko seera ko debbo. Ko hadis Maymuna on addi jilɓaye seeɗa. Yarli Nelaaɗo fewndo ko jombi nene Maymuna. Hari o gayni hajju ngun, kaa ko e nder hajju ngun? No faamo e riwayaaji goo, hari o gaynaali hajju ngun. Abu Hanifa ƴetti ɗum ɗon, wi'i no ella alaa e mum. Riwayaaji ɓurɗi sellude ɗin e ɓurɗi feeñude ɗin holli wonde hari o gayni fes. Tazawwaja wa huwa halalun. Ɗum ko mo o nelano Abu Rafi, mo o nelayno on, wonnooɗo médiateur hakkunde maɓɓe on, ko on filli. Anndi on non no anndi ɓuri goɗɗo goo. O wi'i ko Nelaaɗo jombi mo, hari Nelaaɗo yalti e gere hajju few. Al-khamis min mahdurati al-ihram, jowaɓun ɗum, al-wat'u, ko yiidugol e sonnaajo muɗum wi'en. Si tawi a yiidugol e sonnaajo muɗum, si no harminani hajju, haray no harmi. Itti e sikke si ko sonnaajo goɗɗo ka. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on kaw daali, "Faman farada fihinna al-hajja fala rafasa." Mo farli e nder ɗin lebbi ɗon hajju, haray soccondirgol alaa. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas o maaki fii firugol ko woni rafasu kon, o wi, "Huwa al-jima'u", ko ɗum woni yiidugol e sonnaajo e ndaɗɗudi. Ɗum woni rafasu on ɗon. No luttuɓe no firi muqaddimaatu on piiji kadi, hara na yiidugol ngol direct taw, préparatif ji ɗin. On anndi, heewɓe ɓen, si no yiɗude sonnaajo muɗum, taw no woodi piiji buy, taw atto, taw fijindaaru, mbellondirgol, lunnondirgol, mawlindirgol, ɗin piiji fof, ɗin wiyetee muqaddimatul jima. Ɗum ɗon dagaaki. Harminanɗo hajju, wonaa yo mawlindir e rewɓe ɓen, hay si ko ɓeyngu makko, wonaa yo ɓe lunnondir, wonaa yo ɓe yewtu yewtereeji lugguɗi ɗi ɓe feƴƴindinta ka danki ɗin. Wonaa yo ɓe ndaarindir haa ka lonjoyi. Ɗin ɗon fof ko muqaddimaat, ɗum fof ko ndaɗɗirɗi ɗin. Itti e sikke noon tigi tigi on. Ɗum ɗo gorko e debbo fof no haɗa. Faman jama'a, mo yiidi e sonnaajo muɗum, qabla tahallulil awwali, ko adii dattingol aranol ngol, fasada nusukuhu, haray dewe makko ɗen bonii few. Haray dewe makko ɗen, ko faandaa ɗo, hajju makko ngun, ko wanno dewal e hajju ngun boni. Wa yalzamuhu, haray kono no waɗɗii mo non, almudiyu, jokkugol, kontingol fiihi e hajju ngun ɗon, fii kala ngu boni. Wa ikmalu manasiki, e timmingol golle hajju ɗen, dewe hajju ɗen few. Li qawli ta'ala, sabu konngol towɗo on ka o wi, "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi", timmine hajju ngun e umra on fii Allah. Wa yalzamu aydan, no waɗɗi mo kadi fahin, an yaqdiyahu, nde o yoɓoyta ngun hajju ɗon, thaniya amin, hitaande ɗimmere nden. Si nden ɗon heɓike feere, sinaa ɗum hitaande goo. Yo anndu ɗon ngu ɗon hajju boni. Ɓayle ngu boni, ko ɓe ngu moƴƴintinne. Ko ngu moƴƴintinirte ko hajjagol hajju wongu goo kesu pul, ngu tawata ukkondirgol e rewɓe tawaaka e mum. Wa alayhi, no fawi mo kadi, dhabuhu badanatin, hirsugol ngelooba. Ɗum ɗo ko si tawi ko o yiide e sonnaajo on kon ko ado dattingol aranol ngol. Honde dattingol aranol ngol watta? Ko ñande 10. Si on tigi o bugike jamaraaru ndu, o fembike, haray o dattini dattingol aranol ngol. Dattingol ɗimmol ngol, ko si woni o bugike jamaraaru ndu ñande 10, o fembike, o wangoyike. Si tawi ko hirsetee no jokki mo o hirsi, haray waɗi tahallulu thani. Ɗo kala fii kala ko ñande 10, no lutti golleeji hajju goo, si mo wonde sonnaajo makko on toon, ɓe heɓi ka ɓe weddoyo, haray no dagi ka ɓe yiida. Attasi, jeenayaɓun ɗun e haɗaaɗi min mahduratil ihram, al mubasharatu duna al farji, ko soccondirgol e sonnaajo on kono hara hewtaali ka farji makko. Fala yajuzu lil muhrim mubasharatul mar'ati, daganaaki harminanɗo hajju ka o soccondira e sonnaajo, li annahu wasilatun ila al wat'i al muharrami, sabu ɗun ɗon ko laawol, ko ƴanngal fii hewtogol e yiidigal harmungal ngal. Wal muradu bil mubasharati, ko faandaa soccondirgol ngol ɗo, mulamasatul mar'ati bi shahwatin, ko meemondirgol e suddiiɗo e hoore hara ko sabu faale, dakamme, dakumito e makko, mowlindira e makko, meemondira e makko fii dakamme. Fa alal muhrim, no waɗɗii harminanɗo hajju, an yatajannaba rafatha wal fusuqa wal jidala, nde o woɗɗitotoo soccondirgol ngol e faasigiyaagal ngal e yeddondire ɗe alaa nafoore ɗen e nder hajju ngu. Wa in kana al wat'u ba'da tahallul al awwal, ko goonga. Wa in kana al wat'u, si tawi yiidugol e sonnaajo on woni ko waɗi ba'da tahallulil awwali, ko ɓaawo dattingol aranol ngol, hari o dattini dattingol aranol ngol, kono o dattinaali ɗimmun ɗum, ko ɗon o lombi, o hawji tun o yiide sonnaajo on, lam yafsudu nusukuhu, haray golle makko hajju ɗen bonaali, wa alayhi dhabu shatin, haray no fawi mo hirsugol dammol. Sahih. Idan si tawi ko ado dattingol aranol ngol, ɗum woni ñande 9 e ñande 10. Kanko ñande 10 o bugaaki, o fembaaki, o wangaaki, o hirsaali, o yani e sonnaajo makko. Ɗo hajju ngun boni, kono o jokkay hajjooɓe ɓen, ɓe waɗa, o waɗa kala ko hajjooɓe ɓen waɗi haa hajju ngun gasa. No waawi wa mo ƴawi e teren ko tuma ngal daroyi o. Si woni non hari o waɗi tahallulu arano on, bi maana o bugike jamararu ndun ñande 10, jamaratul aqaba on, o fembike. Tun o yiide sonnaajo makko on ado wangoyaade. Ɗo haray dewal ngal e golle hajju ɗen bonaali, kono non fawike mo hirsugol dammol. Ko hawji ɗon kon, o accani taw haa o wangoyo. Idan ɗiɗo memondirgol e suddiɗo on e mewondirgol e makko sabu dakamme, ɗum ɗo kadi no harmani e harminanɗo hajju. No waɗɗi oɗo harminanɗo hajju nde o rentoto ɗiɗo piiji tati wiyaaɗi, al-rafath, al-fusuq, al-jidal. Qala ta'ala, "Faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Wal muradu bir rafathi, ko fanda rafath ɗo, al-jima'u, ko yiidugol e sonnaajo on tigi. Wa yutlaqu alayhi, wa yutlaqu aidan ala dawa'i al-jima'i, hino wiire kadi fahin, yutlaqu no wiire, no noddire, no werlire e hoore muɗum, ko noddata yiidugol e sonnaajo. Dawa'i ko noddooji, aljima yiidugol e sonnaajo, min al mubasharati immorde e soccondirgol e makko, ɗum woni bakondirgol e makko, mowlindirgol e makko, wat takbil e lunnondirgol, wal gamzi e ɓuccindirgol, e eɓɓindirana, gamz ko eɓɓindirangol e alhaaliji ɗin, wal kalam e haala, alladhi kam fihi dhikrul jima'i, no e nder makka wowlugol fii yiidugol gorko e debbo. Ko ɗum ɗon fof no wi'ee alfusuq. No wi'ee kan arrafas. Wal fusuq, ko wi'etee fusuqu kon, huwa al ma'asi, ɗum ko geddi Allah ɗin fof. Li anna al ma'asiya, sabu yeddugol Allah ngol, fi haalil ihram, e alhaali harminangol hajju, ashaddu, ko ɗum ɓuri sattude, wa aqbah, ko ɗum ɓuri bonde. Sabu e tawata ko fewndo on tigi harminana hajju, yani fewndo ka tawata ko moƴƴere nden wona e ɗaɓɓeede ɗon, waɗugol ɗon bone, no ɓuri bonde, no ɓuri kaanude e ɗi e saangaaji goo. Li annahu fi halati tadarru'in, sabu fewndo ɗon himo e alhaali yankinagol. Wal jidalu, ko wiyetee jidal kon wenje, huwa al mumaratu, ko ɗum woni duko. Fima la ya'ni, tawa ko alaa e jurol on tigi. Ko ɗum, ko fima la ya'ni, yani ko tawata toɗɗaaki mo na bee. O ko tun e haala wi, yeddondire. Wal khisamu, e dukudugol, ma ar rifqati, wondude e wondiɓe on tigi, e setodiiɓe on tigi ɓen, yaadeteeɓe on tigi ɓen. Dukida e maɓɓe ni tun, wal munaza'ati, e pooɗondiral, wa sibabi, e yenindirgol. Ammal jidalu, amma pooɗondiral, débat, li bayani haqqi, fi feññingol goonga, wal amri bil ma'rufi, e yamirgol ko moƴƴi, wan nahyi anil munkari, e haɗugol ko boni, fa huwa ma'murun bihi, ɗum ɗo koko yamira. Qala ta'ala, Allah daali, wa jadilhum billati hiya ahsan, e waddu e maɓɓe débat, yeddondir e maɓɓe, tawa ko laawol ɓurngol moƴƴude ngol, fiyo goonga feeñi. Wa yusannu lil muhrimi, no sunninana harminanɗo hajju, qillatul kalami, fanɗingol haala kan, illa fima yanfa'u, si wona hara ko nafata. Wa fi sahihayn, ari ka selluɗe ɗiɗi, an Abi Hurayrata, itta e Abu Hurayra, laɗo maaki, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mo woni no gomɗini Allah, no gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, falyaqul khayran, yo wowlu hara kono koko moƴƴi. Aw liyasmut, aw liyasmut, ma yo deƴƴu kan. So wata wowlude ko moƴƴi, o heɓa baraji, yo fanku, o daɗa. Ko ɗum sha'ir o wi, "An nutqu zaynun, was sukutu salamatu, fa iza nataqta fala takun mikthara." An nutqu zaynun, was sukutu salamatu. O wi haala ko cuɗaari, kono deƴƴere ko kisal. Goɗɗo yattunta aɗa fanki, na ko fiyo ɗum fankanɗa ɗo. A yejjiti, a fillata ko ɗum. Fanka! Ɗuuɗa, kono, mi nani a wi'i mi huunde kaari. Ko honno wi'anɗa ɗum? Ko ɗon non ɓuri heewude. Idan, la sallallahu alaihi wasallam maaki, mono gomɗini Allah ñalawma sakkitiiɗo on, yo wuulu ko moƴƴi. Awa, sina ɗum kan, yo aru ka daraja ɗimmo, yo fanko, o hisa. Wa anhu marfu'an, ittama e makko kanko Abu Hurayra, towna ɗon hewtini la sallallahu alaihi wasallam, laɗo maaki, min husni islamil mar'i, no jeeya e ko hollata wonde l'islam neɗɗo on no moƴƴi, no jeeya e moƴƴugol l'islamu neɗɗo on, moƴƴugol jebbilanagol mo Allah, tarkuhu ma la ya'nihi, o tertagol ko ala e laawol makko. Kala mo yiiɗa, tawi o, ko ala e laawol makko, ko wona e jurol makko, julaaki mo, mo terti ɗum, o jokka ɗum fes, ɗum na haaju makko. Anndu ɗum ɗon holli wonde oɗo diina makko kan no moƴƴi. Kono ukkotoro ka ukkiwo, aray yo Allah faabo. Wa yustahabbu, no yiɗana lil muhrimi, harminanɗo hajji on kadi, an yashtaghila, nde o soholinta, nde o gollitirta, nde o maapoto o jokka bit talbiyati, nootagol. Hara toujours mo inna labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. O jokka ɗum. Wa dhikrillah, e jantagol inde Allah. Wa qira'atil Qur'an, e janngol Al Qur'an. Wal amri bil ma'ruf, e yamirgol ko moƴƴi. Wan nahyi anil munkari, haɗugol ko boni. Wa hifdhi waqtihi, e reenugol waktu makko on. Amma yufsiduhu, kono bonna waktu makko on. Hara o bonniraali ni waktu makko on, puyndan e haalawi, e tindi, e taali, e jooɗagol waɗa reñooji, reñooji. Wa an yukhlisa niyyata lillahi, e nde o laɓɓinanta Allah annuye on. Wa yarghaba fima inda Allahi, o rerɗa moƴƴereeji wonɗi ka Allah ɗin. Li annahu, sabu kanko o neɗɗo ɗo, fi halati ihramin, himo e alhaali harminangol hajju ngun, maana harmingol piiji fi adunayankooji ɗi dagaaki ɗin fof, wastiqbali ibadatin, e fewtugol dewal, azimatin, mawngal. Wa qadimun, ko aroowo kadi, fokkutuɗo argol, ala masha'ira, e nokkuuji so'irɗi, muqaddasatin, seniiɗi, laaɓuɗi, tedduɗi, mawnuɗi. Wa mawaqifa, e darorɗe, mubarakatin, barkinaaɗe. Sabu mo fokkiti e nokkuuji tedduɗi. Wano ko masha'ir, ko so'irte, ko annditirte. Ko Allah annditirte, ko diina kan annditirte, ko taariha fii Nelaaɗo annditirte. So on ti yehi maqam Ibrahim, o yahi, o yii e Hajarul Aswad, o yii Hijri Ismail, o yii Safa e Marwa. Honno o anndi, honno mo so'ata ɗon? A sikkay mo wuuri fewndo ko ɗum waɗa. ko o janngayno ka defte, a sikka jooni himo reeni. Ɗum wiyete mashayikh. So yahi kadi jamraaji bugetee ɗon, o janngino taariha ko honɗum Annabi Ibrahima wadduno ɗon e Iblis, ɗen so'anɗe ɗon. So yahi Arafat, ka Nelaaɗo darino, o du'i, o manti e sahaabaaɓe ko yonɓe guluuji 100, ko o so'ata ɗon kon, ko ɗum kay so arti Muzdalifa, ko ɗum wiyetee mashayir. Mo fokkitinoke e ɗin nokkuuji, ka darete, ka wondi e teddungal, wondi e hormaaku, hormaaku ngu Allah waɗi, tawa na yimɓe haldi fotti ni ɗo ko hormortee ɗum. Donc, haray o fota e fijude, o bonna waktu makko on. O wi, "Wa idha wasala ila Makkata," si tawi o hewtoyi Makka, "fa in kana muhriman," si tawi ko harminanɗo bi tamattu, e waggol tamattu, "fa innahu," no kanko, "yuaddi manasikal umrati," o tottay dewe umra ɗen. "Fa yatufu," o wango, "bil bayti," suudu Allah ndu, "sab'ata ashwatin," taralle jeɗɗi. "Wa yusalli," o juula, "ba'daha," ɓaawo o wangike wangal ɗin jeɗɗi, o juula rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Wal afdalu, ko ɓuri moƴƴude, ada'uha, ko tottugol ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, inda magami Ibrahima, ka darorgal Annabi Ibrahima ɗon. In amkana, si no newi, si yimɓe ɗuuɗa ha. Wa illa, si tawi newaaki juulugol ɗen ɗon ɗiɗi ka darorde Annabi Ibrahima, fa addaha, o tottay ɗen, o juulay ɗe, fi ayyi makanin fil masjidi, kala nokku ka o heɓi ka nder juulirde. So gayni ɗum, summa yakhruju, o yalta ila Safa, o yaha Safa. Ɗo yaltugol ngol, na annda ma ko yaltugol ka juulirde de jooni. Hari noon ko yaltugol ka juulirde few. Si hari Safa e Marwa ko ɓaawo juulirde nden woni. Kono ɗo yoni ko yaltugol ka nokkure ka wangetee ɗon, ƴawoya yaha Safa. O yalta, o yaha Safa, li ada'i sa'i, fi tottugol yahugol ngol, baynahu, hakkunde Safa, wa bayna Marwata, e Marwa. Fa yas'a, o yaha baynahuma, hakkunde majji, sab'ata ashwatin, yahalle jeɗɗi. Yabda'uha, o fuɗɗora ɗen ɗon, bi Safa, Safa. Wa yakhtimuha, o timminira bil Marwati, Marwa. Dhihabuhu, yahugol mo ngol, iwa Safa, yaha ha Marwa, sa'yatun, ɗum ko yahande wootere kontete. Wa ruju'uhu, artugol mo ngol, iwta Marwa, arta Safa, sa'yatun, ɗum kadi ko yahande kontetende. Immagol Safa yaha Marwa ko go'o kontete. Immitagol Marwa arta Safa ko ɗiɗi kontete. Ko noon yarata ha timma jeɗɗi. Wona ko Ibnu Hazmi wi kon, ko ya immo Safa yaha Marwa, arta Safa wi'a go'o. Ɗum ɗon aray ko laabi 14 on tigi yahata. O wi, "Wa yashtaghilu," o hilnora, o gollira, asna al ashwati, e nder ɗi lefuuji, e nder ɗe taranɗe, fi tawafi, ka wangagol, wa sa'i, ma ka yahugol, o gollira honɗum, o hilno honɗum, bi du'a'i, toragol Allah, wa tadarru'i, e yankinagol ila Allah, faade ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tawa na wowlugol haalaaji, a tawa woɓɓe no fiilondiri, no yaara no woola, ene moodi kaari, ene kondu, ene on soodi hunde kaari onon, on soodi valise, o men soodali valise, e on anndi ɓe inni en ko hunde kaari, hunde kaari, ka on yiɗaali e gidiɓe ɓen, ka kono ko haray ɓe wowla haalaaji, ma fii piiji wonde e feƴƴude Conakry ga, ma wonde e feƴƴude nokku affaire politique e ko wayi tan, hara ko ɗum ɓe woni wowlude. O wi no, yo on tigi, on ɗon tan, yo on tigi gollitir mo toragol Allah, yankino, holla wonde Allah ko mawɗo, himo hatonjini e Allah, toro yaafafuye. Fa ida faraga, so o gayni, min al shawti assabi, yahande jeeɗaɓere nden, qassara, raɓɓinɗinna, arrajulu, gorko on, min jami'i sha'ri ra'sihi, dendanagal leeɓi hoore makko ndin o meko. O raɓɓinɗinna ɗi, o ɗuyta ɗi. Wa taqussul untha, sonnaajo on kadi taƴay, min ru'usi sha'ri ra'siha, immorde e hoore, leeɓi hoore makko nden. Qadra unmulatin, embere nguyre hondu. E ka leeɓi hoore makko ɗin lanniri ɗon. O nangay, o accitira ɓaawo beru nguyre hondu, beru mum ɗo. O feppita ɗum ɗon, o itta. Sonnaajo on kanko ko non woni mekagol makko ngol. Amma gorko ko yo meku, o wattanina ko wi ɗo min jami'i sha'ri ra'si, dendanagal leeɓi hoore makko nden. Woɓɓe goo, Si yahi, si ɓe gayni, ɓe ƴettay lance e on ciseau hoy koy, ɓe waɗa ɗo cek, ɓe waɗa ɗo cek, ɓe waɗa ɗo cek, ɗo cek, ɓe gayni. Nokkel nayi ka ɓe feppita ɗon gokku, ka hortirno ɓe feppita gokku, ka nanɗo gokku, ɓaawo ga gokku lanni. Donc ɗayne. Ko ɓe on timi ka sukunu ɗum fop mayru. Si tawi ko ɗum ɗon o suɓi. Wa bidhalika, ko ɗum ɗo tatimmu manasikul umrati, ko ɗum ɗo timminta woni timmode e dewal umra ngal. Fa yuhillu min ihrami, o dattina noon e harminango makko ngon, ɓay joni ko tamattu o wanno. Mana o yaha joni ka werde makko, o itta wudere wanare nden to, o looto, o ɓorno noon conci makko ɗiya. Wa yubahu lahu, no daganimo, ma kana muharraman alayhi bil ihrami, ko tawata no harmuno e makko, kono ko sabu harminangol hajju ma umra on, ko ɗum ɗon harmuno e makko, ɗum ɗon hare daganike mo. Minan nisa'i, modde e sonnaɓe makko ɓen, wa tibi, e urateri, wa lubsil makhiti, e ɓornagol ño'aaɗi, wa taqlimil azafiri, e penditagol peɗaali, wa gas sharibi, e mekugol sunsungoji, wa natfil abati, e dupputugol leeɓi lew ñarki, idha ihtaja ila dhalika, so hato jini e ɗum. Wa yabqa, o heddo halalan ko o dagiɗo, dattiniɗo ila yawmi tarwiyati, ha ñalorma fowtere nden ma ñalorma ɗon ɗu turu, ɗum ko ñande 8 donki. Thumma yuhrimu, refti o harminana noon bil hajji, hajju ngun, ala ma yati tafsiluhu, e ko aroyta kon détail muɗum, inchallahu, si Allah hoddiri yeeso. Ɗum ɗo ko an natirɗo tamattu ko ni, so hewti Makka, o weeri, o acci saku makko ko yo yaha o naata ka nder juulirde, tawa mo wondi e salligi, mo wondi e laaɓal. O taaro suudu Kaaba ndun laabi jeɗɗi. O fuɗɗora fewndo hayre ɓaleere nden. O taaro laabi jeɗɗi. So gayni taaragol laabi jeɗɗi, o juula darɗe ɗiɗi. So gayni ɗum, o immo yaha ka hoore pellun Safa, kono fof ka nder juulirde. O ƴawa ɗon, o fewta suudu Kaaba ndun, o towna juuɗe, o toro Allah. O immo ɗon, o fokkita Marwa. O yaha haa o hewtoya Marwa. Hakkunde mum, ampoule ji haakoji no waɗa. Ɗi waɗa ɗo gorogoccowol, waɗa to gorogoccowol. Hakkunde ɗon, on, siko gorko ko yon tigi waw wasi o doga e fayda. Ɓuri yaadu hewtaade dogudu. Haray mo jannga, "Inna safa wal marwata min sha'airillah. Faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Wa an tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim." O, so hewto e hoore Marwa kadi, o fewta ka suudu Kaaba, o towna juuɗe, o toro Allah. O arta. O yaha, o arta ɗon haa timma laabi jeɗɗi. Ko Safa fuɗɗorte, ko Marwa gaynitorte. O meko, ma o fembo. So gayni ɗum ɗo, haray ko wiyete umra kon gasi. Jooni, ko harmannomo sabu umra kon, daginoke jooni. Si mo wondi ɗon e sonnaajo makko on, hiɓe weeri. Ɗon e ñande 8 donki, ton eno tonta. Waɗugol parfum, ɓornagol conci, yiidugol e sonnaajo muɗum, ɗin non piiji fof alaa ko harmani mo, no dagani mo. Si woni no ñande 8 donki, o anniyo non, o yaha o looto kadi, o waɗa wudere nden e waanaare nden, o anniyo ka suudu ka o woni ɗon, o inna labbayka allahumma hajjan, Allah mi nootike ma fi waggol hajju, ɓe immo ɓe yaha Mina, o wi détail mum on ari e yeeso, inchallah. Wa amma allazi yaqdimu Makkata qarinan aw mufridan, amma arɗo hewti Makka taw ko qiranu o annino, ma ko ifradu ko hajju ngun tun o annino, qiranu ko jilindirgol hajju ngun e umra on, e ifradu ko waɗugol hajju ngun tun. Si ɓeeɗo ɗiɗo ɓe hewti Makka, fa innahu yatufu tawafal qudumi, ɓeeɗo ko ɓe wangoto ko wangango hewtirɗo. Wangango salmingol juulirde nden. Kañum e wangango umra ngon ko gootum. Ko anni on serti. Kono ɓe fof ko golle goote. Wa in sha'a, si mo faala, qaddama ba'dahu, o ardina ɓaawo gayni, taarago suudu Kaaba ndon, sa'ayal hajji, yahugol hajju ngun Safa e Marwa. Ko ɗum ɗo ɓuri mo moƴƴande. Ɓay ɗo hara yimɓe ɗuuɗa foti. So o waɗi tawaful qudumi haa o gayni, o immo ɗon kisan, o yaha Safa e Marwa laabi jeɗɗi. Ɗum ɗon o wiya ko fi hajju ngu. O marani ɗum ɗon hajju ngu. Wa yabqa, o heddo ala ihramihi, e hoore harminangol mo ngol ɗon, ila yawmi nahri, haa ñande e boro, ñande julde, ñande boragol, ñande hirsugol geloori ɗin, ɗum ko ñande 10. E so o bugoyike jamaraaru ndun, jamaratul aqaba on, kaaƴe ɗen jeɗɗi, o fembike, haray o waɗi tahallul on tuma to o ittay ihram makko on. Kama ya'ti tafsiluhu, wano fense fense mum on aroyta yeeso on, insha Allahu ta'ala. Torike Allah yo Allahu jaɓan hajjuɓe ɓen. Ɓe hajjaali ɓe yo Allahu arsuku ɓe kamɓe kadi hajjugol. Hajjoɓe ɓen kadi yo Allah newno ɓe, ɓe yahita kadi fahin. Yo Allah ittan en nde nawnaare Ebola haɗo nde en hajjugol hikka. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓan en dewe ko wonɗen e rewde kon fuu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Mawɓe no lanndi no lande tati maa ko ɗon geɗe yowa, ɓe anndaa ko honno ɗum woni. Ko lande honde de ɗum? Ɓe wi'i ngala arandal ngal ko honɗum waɗi ɗon ɓe addoyooɓe lekkeele tawa hiɓe piirata ka ko jurɓe, ɗimmum ɗum ɓe sakinanooɓe yimɓe ka pilaaturoy e ka njoddi cuuɗi, ko ɓe kadi woɓe lanndi ko honɗum waɗi ɗon jurɓe ɓen fii ɓee ɗoo. Mawɓe goo no lanndino e oya darsu meɗen feƴƴinooɗo, kono tawi waktu on tawi hewtike en. Mawɓe goo lanndi wo ko honɗum waɗi si no woodi julɓe, tawa sa yahi ka juulirde a yi'ay ɓe ko ɓe julɓe. Kono ɓe piratoyay lekkeele ɗo, ɓe adda ɓe yeeya yimɓe ɓen. Hara kamɓe tigi ɓe anndi ɗe lekkeele ɗo, wonaa ɗe ñawndayɗe nawnaaje, ko ɗe wi'aa ɗe ñawnday kon. Fii honɗum? Produit wi'aaɗo yo waɗe on, imma o timma, dose on timma, ma hara na on waɗa. Ko woni ka innde, ka carton hu, ko innde lekki anndaaki kin, wonaaki e gollitireede, yi'e nafoore mum kin, ko e innde kin winndaa, maa ka biini hu, ko innde kin, kin ɗon winndaa. Anndi, piratugol ngol, ko ndaarugol ɗo marque anndaaɗo. Mo yimɓe ɓen hooli, wanteɗen ka lekkeele ni. Yimɓe no hooli ɗe lekkeele, moƴƴinteeɗe France, ma moƴƴinteeɗe Allemagne, ma moƴƴinteeɗe Italie, ma Espagne, ma Amérique. Alal umum lekkeele moƴƴinteeɗe e leyɗe Porto ɗen, ma e leyɗe Arabu ɗen, yimɓe no hooli ɗe, no yiɗi nafoore muɗum, Allah no waɗde lekki e mum. Kono hiɗe satti. Jooni noon ɓe tawata ko faalaa ko mooɓugol tun mbuuɗi no mooɓiri wo. Ɓe ƴetta paquet hum e ɗen lekkeele ɗon. Ɓe naɓa Chine, ɓe inna Chinois jo on, "Miɗen faalaa ya moƴƴina nan sifa kun ɗo carton ji 100 haa sabakaare." Chinois jo on inna kun ɗo, o dose ɗo, ko 2,5 millilitre wonto ma milligramme. Si ko ɗum ɗo, gootun ko kutata, ara ko sifa makki min waɗi ga, gootun ko kutata ɗo, ko 5 dollars. Meɗen waawma noon waɗande, au lieu 2,5, min waɗne 1,5, min waɗa ko lutti ko ndiyam. Ɗon, haray, sa jonni min 2 dollars, haray gasi. Oyna waɗe ɗum. O anndi jooni ko 2,5 waɗayno kon, on, e doole ɗon, 1,5 wawata waɗde ɗum. Ko goonga ka na goonga? Piratugol ngol no arda e on noone ɗon. No arda e noone, jooni ɗon ko ɗuytugol dose on. No ara e noone goo ɗuytugol e quantité on, arana dose on ɗuyta. Kono ɓe biini on kuma ɗa, no kun, si tawi jooni ko 3 millim wonno kun watta kan kun, ɓe waɗa, ɓe ɗuyta, ɓe waɗa ɗa 2,5. Kono ara fof ko ɗuma gooto. Matière on ko gooto. Hiɓe warra noon kadi. Hiɓe waɗa sansa ɗum on few. Waɗa conndi ko ɓe faalaa, ɓe monda, ɓe waɗa ka capsule ji. Conndi wo conndi, ko on conndi bantara, ko conndi ɗum ɗo, ɓe waɗa ko ɓe waɗi o. Kamɓe Chinois jo, ɓe faamondiri. Ɓe adda ɗum, hino marko on, hino no laba, carton o e laba ko hino foti ha. Yimɓe ƴetta ɗum, nawno ɓe wina, "Mi ƴetti ki lekki ha mi ronki, mi ronku, yo ɓuttu." Jooni noon, no gasa hara laamu ngun no anndi fii ɓen waɗooɓe ɗum. Bal woɓɓe goo, Chinois ɓe goo no ari no jooɗi, ari no installé ke ga no waɗde ɗum, ma Indien ɓe. No jooɗi ɗo e koyen hoy, ma to ɗo, ma nokkeeli goo, no suuɗoyi toon, no waɗi toon laboratoire hum muɗum. Moƴƴina lekkele yaltina. An a yahi tun, an ta kon to windi, windaki hay nokku, honto ɗo moƴƴina. Ma si ɓe faala ɓe fena ɓe inna ko made in France, made in Italie, ma ɗo e ɗo. Ɓay no woodi jooni, ɗum ko watta, ma tampay tun ɗon innde nden ɗum anno. Donc contrôle tigi tigijo on alaa. Laamu ngun, ɓe doit contrôle de, ɓe waɗi contrôle oɓe goy, kono no gasa ɓen contrôle oɓe ara ɓe faamodiri e ɓeeɗa. Ɓe ara, ɗum ande, jooni, ɗum anno yande mi yiyaali. A yiyaali na mi yiyaali mo. Jooni ɗum ko hombo woni victime on? Bi maana ko hombo bone on yani e hoore muɗum? Ko o nawnuɗo. Oɗo o ittu mbuuɗi makko, o yahi o soodoyi ɗum ɗo. O ƴetti ɗum, o naadi e ɓanndu makko, ɗum addani mo nawnaare. Au lieu ittango mo nawnaare, tawi ko addan mo nawnaare. Oɗa hendi mbuuɗi mooɓi, darni étage, soodi Prado wal, V8 wal, ɗo ɗum anni hino anndi kañum, ɗen lekkere ɗon naadataɗe e ɓanndu muɗum, ni ɓanndu ɓeyngu muɗum, ni ɓanndu ɓiɗɗo muɗum. Ko honno yiiɗen e ɗum ɗo? On ɗo en fof eɗen waawi ñaawude. Ɗen toro jeeja ɓe wonɓe waɗde ɗum, yo ɓe hul Allah, ɓe anndu ñande goo ɓe naata e nder gayka. Ɓe acca ko ko ɓe mooɓi ɗo ko fop. Ɓe acca ɗum ɓaawo ga, aduna no gera ko faala. Ɓe naadoye e nder ngayka, udde haa moƴƴa. Yo ɓe rento. No woodi piiji buy ko njuulore, hara na wonkiiji yimɓe ɓen e cellal maɓɓe ngal. Piratugol lekkele ɗen, ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde. Ɗum noon, fayda ɗo, ko neɗɗo accirta ɗo huunde ko so huli Allah tun. Kono fayda nanngugol yaggina alaa. Ko ɗum wasi piiji buy no waɗde ɗo ko tawata a yaha e leyɗe luttuɗen a yiyata ɗum. Yo ɓe rento e ɗum dey, yo ɓe watta yila, yo ɓe anndu ɗo mo etike woni sabu wonki julɗo. Iwi, he, Allah faabo ma raw ma yaali. Ɗum ɗon tun wonani mo janngo. Jam on wo ko hara o maayaali. Tant que o maayaali, so wakkilike o etike haa o falli, o rewi, o felli fallannike toon, waɗi kalabanteyaagal haa o ronki mayde. Haray o woni, o heɓi victoire on. So maayi haray moƴƴanaamo few. Haray en wiya ɓen ɗon ko ɓe woni waɗde kon no harmi. Yo ɓe waɗu ko dagi kon. Soodugol lekkeele satta piriije ɗen, adda yeeya piri ka tawata heɓay. Na fus. Na on ɗon anndi si o sooday, so soodata. Si a yahi a ronki heɓude ko sooda lekki kin, a felata, hombo felata? Ko jiifa ma on felata. Wulla Allah en na moodi en, en baba sal no muusi. Ndaari lan na on hino lekki kin ɗon, kono mi yahi ɓenni mi ɗo ko 250 000 ma on gootum. Mi ala. A yennata ɓe, a huɗata ɓe. Kono si a soodi lekki kin ko pirataaki e juuɗe goɗɗo ko yeeyete no hara so tawi ko haqiqa ko 300 000 ki yeeyete. A soodoyi ki 50 000. A addi on docteur ɓe, non, ɗe lekkele ko pirataɗe ni. Ɗe sa pikkeɗa maaya, ene, ndaari ko huɗaaɗo waɗimmi. Ko ɓuri fande kon ko ɗum wiyata, ndaari ko huɗaaɗo waɗimmi. Ayi, men wattan ila moƴƴi. Aray ɓe wii, kadi ɓen lanndi jooni ko honɗum woni ñaawoore ɓe wonɓe e sattinande yimɓe cuuɗi ɗin ka luwaasiiji e ka pilaasiiji. Ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Ñaawoore muɗum, Lislaamu wi'a sa darni suudu ko berɗum ɗo luwinirta, na ya feƴƴu ɗo. Ma sa darni place, ko berɗum ɗo luwinirta, na ya feƴƴu ɗo. Lislaamu happa bénéfice ko on tigi heɓata toon kon. Kono, Nelaaɗo no maaki, kala mo yurminta tagoore Allah nden, Allah yurmintaa mo kanko kadi. Pellet, e place ji ɗin jooni yimɓe ɓe sattini ɗi moƴƴi. Hannde place on kun wayna ino ɗa ko 200 000, so a lanndike mum ɓeeto ma ko 700 000, ko 800 000, ko 1 million. Ko noon ka cuuɗi ka waɗanɗa chambre gooto e salon, so a yetti 200 000, a heɓay 150 000, a heɓay, a yahay lanɗa ɓeeto ma 400 000, 500 000. Ko goonga, aduna on sanjay. Be piiji ɗin ɓeydo. Ɗum ko ɓe jaɓen ɗum kadi. Aduna Allah on fuu, o fop makko goy. Piiji ɗin fof ñande won ño ɓeydaade. Sa nokkeeli ka tawata ɓeydagol ngol hare ko seeɗa fayda anndata, ko population o anndata, ko gouvernement o waɗi subvention. Ko gouvernement woni e wallitaade, woni e lellitude. Kono haray, vie on no woni e yarde noon, kan no toowude. Parce que aduna on no woodi ka humoyi, tawata fayda prix ji ɗin e piiji ɗin fof ko ɗon. Si ɗon toowi tun, tawa fe fof be toowa. Si ɗon jolti, jolta. An tun a waawata hannde. Leydi wo leydi waawata ñaawande hoore muɗum, e commandano hoore muɗum, marché ji mum ɗin fof. E matière ji mum ɗin fof, alaa ndin leydi. Parce que ko be yeeya woɓɓe, sooda e juuɗe woɓɓe. Donc, kono, yimɓe no foti annde enen ɗo, fayda 80 e goɗɗum pour cent e population men on ko yimɓe waasuɓe. Ɓe alaa goɗɗum. Yurmingol waasuɓe ɓen, telen ka cuuɗi, e ka place ji, yen jeeji marɓe ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe waɗa ɗum. Cuuɗi buy no darnaa ɗo, étage no darnaa ɗo, tawa gooto alaa hoɗa e mum. Gooto hoɗa e mum. Parce que hoɗugol ɗo étage, ko tampere, ko yangi goo. Si woni sac kembon ko ya rondo mo naɓa mo quatrième étage. Bidoru ndiyan ndun ko ya rondo naɓa quatrième étage. Piiji ɗin fof ko ya rondo naɓa quatrième étage. A taway, a heɓugol ka leydi ka tawata piiji ɗin fof ko ya addu tun wallina. A taway ko ɗum ɗon ɓuran ma fayda ɗa hay si ko dokkal. Ko leyɗe développé tawa ascenseur ji no woodi, ndiyan no woodi, courant no woodi, piiji ɗin fof, gaz no woodi, alaa ko ronduɗaa ley ga naɓa sina hara ko ko sooduɗaa ka marché. Ko ɗen leyɗe hoɗugol e étage woni dakamme e muɗum. Han ka raɓɓiɗi ton, ka raɓɓiɗi ton yen toro jeeja. Ɓe Allah yanñani ɓen yo ɓe yurmin, ɓe Allah yanñanaali haa ɓen, ɓe yurmina ɓe ka place ji, ɓe yurmina ɓe kadi ka cuuɗi. Wallahi, si ɓe yurminii ɓe tun, Allah adda yurmeende nden kamɓe kadi, o yanñana ɓe arsikaaji maɓɓe ɗin, o waɗa barki e ko ɓe mari kon, o ɓeydana ɓe cellal haa ɓe waawa naftorde jawle ko ɓe mari kon, o hokkora ɓe durriyaaji moƴƴuɗi, wuuro jooɗa barki. En tori Allah, yo Allah waɗu yurmeende e ɓerɗe jamaa on, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe moƴƴinooɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wonɓe yaasi no lanndi. A, enen ɓe yaasi ɓen tun, ɓe nder ga ɓen, ɓe anndi jogii darsu goɗɗo goo kadi. Ɓe yaasi ɓen yo ɓe addu heña. O to lanndal ɓe yaasi ɓen. Darsu on ko baya kadi no laati, inchallah. So on yiyaali, accee ɓe ɗon haa yontere hannde. Cheikh Ismaila, si kallal ɗin taƴi terte. Oɗo ko direct o faanno posude ko. Joni ba no hawja. Joni waɗe semaine aro. Ah, d'accord. Joni wolaneɓe yo ɓe yaafo ha semaine aro, parce que har tatono min tato. Ah, joni onon wonɓe gaɗa ton ɓen, falnoɓe landade ɓen, aray on yaafoto e yontere aron nden, inchallah. Lande mon ɗen ɗe feƴƴay, so Allah jaɓi ɗe jaabe. Haray waktu on o nangi en, on accana men hakke. Haray fof jarnama, du'anama, weltanama, wonɓe gaɗa, wonɓe gaani ɓen fof, e onon technicien ɓe wonɓe e yuɓɓindirde piiji ɗin ɓen, torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hawten ka aljanna ɓurɗo towde.